هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ الْمَلِكُ الْقُدُّوسُ السَّلَامُ الْمُؤْمِنُ الْمُهَيْمِنُ الْعَزِيزُ الْجَبَّارُ الْمُتَكَبِّرُ الْخَالِقُ الْبَارِئُ الْمُصَوِّرُ الْغَفَّارُ الْقَهَّارُ الْوَهَّابُ بسم الله الرحمن الرحيم ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا Minam, tidak ada yang minam, minam itu tidak nafkah.
Wakat dia ngomong kira dua tahun. Min minan ila arafatin. Dagaminan terdila arfa. Ani talbia. Wajami anas habaru ula baika. Kan wajami. Fakaifa nada mon makoman. Fakaifa kuntum anta pasana bojo. Noi kuntum Allah no tasdau no dokua ma an nabi sallallahu alaihi wasallam. To ummi minan mando. Kondilan arfa. Onyaho jula subaha hatun. Ayah Nabi Yota Arfaman bada zawadu hei arfai. Ha namira toto toto kudbi. Bawa zawal. Odili arfa. Toto ummi dada mina. Odila arfa. Ya hiti dida Nabi Yota. Kodwani hapkune arfa berina mato. Ana sejadimo. Ana stalami. Kana yulabbil mulabbi la gamina ni huwa arfamando gado labbaika wala labbaika la yunkaru alayhi hatun labbaika mando hata wala yanfika mugo mana wala labbaika wala labbaika habbiro wala habbira wala yanfika mama. La yunkaru alayhi wala watu yankiru alayhi yedo mako. Wa yukabiru nukabiru. Habbiru ubolo habbira. Kamkoma fala yunkaru alayhi. Unyankirako yedo mako. Watami labbaika manu hoya naimu kamko. Walugu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Animon hoya naimu. Kedua ini umi mina. Kamu kabiru jatabu habbirta. Wali wadu wizikru manko la ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi bekudu ya labbaika allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaik inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika la kububa niwata mawalapa nabiyo iwalamu ayakini atu zikri wa labbaika wa labbaika atu zikru kuwa zikru akwar wa allahu akbar allahu ayakini. Kau tidak ingin cakapkan. Nak unfollow zikruna, kau bismillah. Waktu jangan Qurana, unzikru. Waktu belailah ilallah man, unzikru. Labbaika man, unzikru. Kau minum Allah. Allahu Akbar man nunun. Hari ini jadi no hadis oleh ini kata ada Syekhul Musanni di fili hadis man. Jadi hadis oleh Hajarimu. Jadi ujati bolha amas, amas jadi bolha abis wali nasamani ko. Zakwanu Abdullah ini dia mako. Aipu tu dia zakwanu zakwanu kan? Zatai dia bawa masuk. Asyik tu ada ini dia mahaga itu. Hato tu ada. Siapa awal aku tu? Kan dia buka la mohedi cede, awal aku masuk. Pona stafiru, ngam posodi dia tu mahu ngalu punewe. Gubu dari juga beliau sudah defter. Naikah kuma disuka lama. Oh hebat gubu dari pak kita orang kita cebur yang mereka pecel di. Si acawa tu madara madara nak salwan itu ko om om nak beliau disubli. Beliau no sudah defter makura di muai. Afa mata ko cuy ko. Tony Edwin cahaya cemang dek cawi. Hibe wobe fere lo jori inna Allah. Ngam muslim kane wali hadu hadithu al-mato kampose o wadbi owe babu maja'a fil gawmi yadilisuna yaskuruna Allah. Kampu o wali nandu babu al-musaman owe jori ide ilo inna Allah. Ndi owe bani kampose owe Muhammadun Basharin kini hadis al-man jadi bulha Abdurrahmanu nol Mahdi Abdurrahmanu jadi hadis al-man Sufyanu Sufyanu jadi hadis al-man an Abi Ishaqa Abi Ishaqa jadi hadis al-man an Abil Gharri kamu berita Abil Muslim tu Abul Gharri man annahu syahida ala Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri ala anna
shahidaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min qaumin yaskuruna allaha illa haffat bihimul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazala alaihim sakina wa dhakarahum lahufina ni watu Tirmizi wadi ya Yusufai tambali tema sebe wali ni babul kambo wiki kemato de malaike tapi terlalu jodi de on de jodi yaskurun Allah ilina kala de himbe jodi no inna Allah man pat malaike no waran firita de gamai Tirmizi kam wato hadise di Bukhari do how be fere li hadise di Bukhari ma kutoki kima ko wo itini ha ko Bukhari wadai ko wadda ha Bukhari omdi fu omdi ta kan wadi wadde fere ma ko li Bukhari wada ni moto amma si yetti malaika ma o wi to bari be filinti wado be zikru ko hinwe Allah se di famawa fili tabo man o tabo muslim dam o etel be fili ke france te hoti al bukhari na allah wiya ho e de on hauta be tia be am wonde ha gam zikur man o get e di woni فهي أنافرة بحديث القدسي قول البخاري في اللي بمسلم من قول الذي من ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير من ملأه إن الله من خير ما أدرى يا نسد الهيب وأحوط بيك من إن الله هدي وأحوطني بحديث المنقصو نعم Allah mabiha hadisa kudusi kyo mando fa inni mufeema kambo ko hokete barjari malaike manda ta barjari to ayi fa na nasibe hitte a inni Allah man Allah bo wi kambo bo wonan der hitte be urata hitte da inni mo inna mana warje heli hadisa maul ni be ma godofu awadi feema ayi awadi be hitte kanyu Bukhari man biata hato do man ha hadi be jetto le sada do rajulun zakara Allah khali muqaba aina hota ni hadisi on togo Abu Darda fi li hadisi wal o wi an nabi do wi ala ubirukum bi khairi amalikum wa askaha inda malikikum وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إلاء الذهب والورق وخير لكم من إنفاء الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتبربوا أعناقهم ويبربوا أعناقكم قالوا بلى قال ذكر الله قال معاذ بن جبل ما شيء أنجى من عذاب القبر من ذكر الله Alari hadis di mana kala di sufa dun ko en man choro filla ta hadis Abu Darda en Muazzam al-Jabal en Imam al-Ulama i yawm al-qiyama kambo an nabi jorino ya Muazzu wallahi inni la uhibbuka o wi wa ana ya Rasulullah inni la uhibbuka ya adillan yaman do angom na ona yaman do to ayi dimi ani fil ka o wi deftere Allah ne ko atawai mane tere Allah o mi yete rabbi hadise ni ma e no ko atawai kita man hadise ti am o mi astai du fi hi fi ra'i yete rabbi ra'i na bi yo manti mo e bi mo o do rasul rasulillah to ka kon fi li hadise Abu Darda ar fi li o mi yete ta onna ko kuri hade kude mon fukude on huwata kure de Allah kura te ta ubo mi tatawo de na sabo mi e tawi mi tatawo on kura ta e dan ko dara ja halla na mi tatawo on kura ta sen go halla na mi tatawo on kura ni mo go kangeli be shardi on hokka fi sahilillahi na mi tatawo on
wato ko burani mo huwa kafaje mo soppa he ferbe be tada e mon ko tada e ma kena sabo wi e to ami ana bi wi e sito la mo al sewi ma chekun anja mi nazar al qabri o wi ana bi wi wala ko hizna ta wala ko kurata hizna ko e ko yanga al qabire di Tuhan hadis itu, anak video ini inalillahi malaikat yang berfungsi di turugi, kan ibu lemak pedawan cakap tak kita wanah berzikru, cakap yehi faida wajah dua kauman, kalau tak kita kalau tak kita cakap cai buat kefir itu jodi, ya sekurun Allah inna Allah, karena dah usah penuh di dalam kami malaikat itu, halum boleh hajat, minum kami nyepi tidak lehat. Kecuali malaikat yang nyepi itu, walau berzikru mantul dah minum kami nyepi deh. Wala be mofta anna bidawi fayahufuna hum bi an yatihim ila samai dunya ubari etari wala be zikrugo be filiti wala be zikrugo mbala ke man kapema wala te hauta ke wala be zikrugo wala zikrugo ndete nurte te wali be filiti wala be zikrugo wote to wali kapdebo be jontaba wala roman kapdebo dobu dobe roman be jontaba Alkon ai ko ha alamu amene dal on tan bangu alamu asrani yuta ha joto goddo fotay joda to yoba sagafa on gaman malaika to wari yotti haro ayata ko e ba ko amene le jiga oro dari man besura ya adam man ngam jibril de wari no hanna dijo ko wari yami hala jude de o timmi anda bi yole jangia ni mo al foni ala shi wa maji ndini anda bi yobi ha da piche mo dile wada ne amo ina teji ay mo ay teji ay bo hawo ya be tokkay mo kosse fu togor ko ay dile ri be tokki ko sa dum e yeye ngam man to waro ya di le di wangi tabate kosse ma ko malaika do ga to sunni sunan ya do man ya ya ta ya tabate kosse Nabi Dewi berhala Jibril juga awalnya mukum dina pun orang Jibril, orang orang yir tak pasti makau ya orang. Orang itu jengi na on, orang jengi ni orang buat diri. Contoh lewari kap de set de jora hado malaikengo. Wobe buat lewari wana do ya toma. Wobe lewari wana do fraya funo de la sama di dunia. Iba kalau mau fikir cak cak, lewat abal tau dini, bermakai pedagang lesman hak asal dari negeri asal. Besar datang ko bawa orang berzikir mak. Besar datang ko beruang di bawah mak. Jangan lagi ko fikir je. Hindu orang mahu ke, dia lejip pada ke, Allah dia malai ke, winde kita mak pejat siapa? Soal soal orang berzikir mak, aci orang ko, malai ke malai ke, saya kita dah hold tahar wanino, fahit kalau orang kita tapi jawab besar eh, tu fahyat salam rabbum azza wa jalla wa wa alamin. Allah sai dama be ko ta ko dama be kam mo andu do bo o wi ami kam ma ya qulu ibadi je ya ko le yo fil jihaul meme asama do ka ko be ata dala fa yaquluna yusabbihuna wa yukabbiruna wa yahmaduna ka yusabbihuna wa yukabbiruna wa yahmaduna ka Beto wato beto senne beto maunine beto yete Allah kama malaike mai ala fa yaqulu harra auni mika besenna tayam be maunina yam be yetta yam be tedina yam do be meni yigwana Allah fa yama kama malaike bani dara fa yaquluna wallahi ma ra'uka minade yee Kalau saya mulu Allah beri antai pada orang awal ni, biar jangan orang malaikat, orang kamu nuon ini coba doman ini orang kamu nuon macam, kalau saya mulu na, kalau asyad dalam tasbihan, asyad dalam ibadatan, wa asyad dalam tasbihan, wa asyad dalam tamjidan, wa akhir dalam tasbihan. Coba ia normal kalau asyad dalam ibadatan, wa kena buat saya umum. Wa ashadda laka tamjidan
wakati man be ulata mawni goma wa akthara laka tasbihan wakati be ulata sen goma Allah wiya be kadi mimma yasaluni ko be torata yam ko on nani be torata yam yon kale malaika be yasaluna bil janna al janna be torata Allah wiya har ra'uha yi al janna manna malaika be wallahi ma ra'uha Allah wiya kayfa law anna umra anna umra'uha ono kam o do yiya to be yiya to aljanna do kan do be watta malaika wiya kamu ashadda أشد عليها حرصا وأشد لها قلبا وأعظم فيها نبتر إيه أيما دا نبي تقول رما نقول تقول يا تو أنجنا مكا وكان ما يقول تأيلا تو أنجنا وكان ما يقول تسولا تو أنجنا وكان ما يقول تلاقو تو أنجنا الله بيا ملاك إيمان مما يتعوزون أقول نني بتورا تيامبرينا ده دا بتورا يا أنجنا كا Walaupun onani kecora tapo mirena mena walai kene ya salu ya tawazuna mina nari oido mol tora hite oido tora ma arena de hite arena me da beto hite kami me tora tama Allah biya malai kene me di yigo ngena malai kene biya me da yigo Allah biya malai kene me to me to yigo hite man malai kene biya to be yan noge wakari ma ashadda la hafiraran wa makhafatan wa ashadda la hafiraran Wakar ni mereka kata dok beri zaman, wakar mereka kata hulu kau ni. Dalam fayakul, dalam orawi, orwi an nabiyubi, Allah biya fayakul fa ushidu kau. Allah biya itu sendiri nama malaike. Dalam fayakul fa ushidu kau an nikan fakul kau. Itu sendiri nama. Mi yafi de bo fiti mabbe tan yafi Allah seedi di malaikeen gobe patbe seedi Allah wi o yafi en pameden malaika do goro del malaikeen annabi do wi qala malakun qala yaqulu malakun min al malaikati fihi fulanun inna ma jaa li hajati Allah biya hum al julasa wala yashka bihim jalis Qala yaqul malakun malaika jagon de malaike biya Allah am fihim fulanun nawane diwane kam o wala der mabbe laysa minhum inna ma jaa li hajati wa li utayti inna Allah man tan o dami keke ma ko sera o dari ulade o wala der mabbe wali na ma de ma ko sala nanga mi do Allah ma gaddi kanko kam haje ma ko waddi mo o dari o laara be wala der mabbe kanko kam Allah tawa mo der na yafima Allah biya a mon julasa o ka ko le jodi dake jani sun jodu e mabbe la yashka no ska kanko am e do dari inna ta do ko ko do wala der mabbe to wadi o jodi be ma e jodu go be ma e la barka ma e Allah biya yafima e di Allah fa Bismi ngaman tawa wa uzikru man do taja bu dem ngal ma sendira be inu ki Allah fay ya wona den siya be taw ngam amazu ni jabal ni wi en ma sheu an jami adabu dabu zikrillah wala ko kula ta hisbu go hokko in go nyanga da dabire ji zikru la ilaha illallah ji zikru la ilaha illallah ha woni fu to woni ko feti atai inu balamama to mbe man sale atake adwa joka adwa ya nabi ju ya riwaya fere to ni ni goddo ragare kongol ma ko la ilaha illallah o do kam wa to wala ko hatta ma sugal den do se wut ko yonki matta to yi ko la ilaha illallah me daga hande o fuki te o wolwi hale bi sapo yi o mari ko o mari de kala da shada ngam la ilaha illallah ma o ragare kongol ma ko mosu wa to termizi se do walle ni babol kongol fere o hino babu ma jaa fi qaumin yajlisuna fa yasmuna allah ko
ɓeɗo jooɗi inna allah bo kamɓe on ɗo wi malaika filinta yimɓe mawɓe allah bo inna ɓe o waɗa ɓe nder jaaɓe mako o wi noy to yimɓe feere yehi jooɗi kamɓe bo na inde allah maɓe innata ɓeɗo jooɗi ta yewta annabi ɗo wi ɓeɗo bo ɓe sakkitatako sey to konnago nasiyakkunema yimɓe jooɗa na jooɗe allah na jooɗe gam allah to ɓe sakkitatako sey to ɓe wuuri anaran bamma yama jore manta indi annabi yo ha sallallahu alaihi wasallam to hini be jodi nanga be inna nalla da sangi da rango jalba tiratu konna gube tikka budi ngam innu ki allah on tan yotti a mata mone goddo on bondata no ay ayi gomo tawa ya sai moro jodi de dulu de inna allah wala jodo ko ma ko ayi ti ma dum ko de ma amal wala la ilaha illallah wa ta ngam allah itti ko won wa ko de ma be ma ko ta hel man ka se ha ton ma ta da jodo da be ko de ma to luji ton ha no ko de inna allah bo to luji ton a atti ton ayi a fotti be ko de ma to ha yi bo fu al haba na masibo heba mo kan ko ba na masibo yete ta kona guwati bananane to tamman kani wali anas li to be ummi de gamina de hay arfado wa yunabbi al munabbi fala yunkaru alayhi wa yukabbiru al mukabbiru fala yunkaru alayhi zikru man do bo se wala be sembe man susan ba jotta ne de do kam to hawti himbe mofti wala man do se wala be sembe ngam erde ayata do Allah abdi yecce erde gaada men do kuri ka esatu hayre bom derde do de buri hayre hayre sande ma to akusande to a yolbini a foti kusugo ne na a wa jam bi alo moy kale ni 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 akusande sebe sebe to zikru bo sebe sebe en mi tare ne la kawani be sembe do sebe ha ne to en mane ne tanja de egga handol no nane nane ma forto on sudu allah woni asama ni bele bifu e data mo seder ne ma ne an goyi cede be de dunya wa yaa hebbi der mare sudu allah go go na ibnu ki allah hebbi der mare to nane ma wa kullu hizbi ni mala de hin faribu to wodi kaatel ka ko ko gel hebbi do kadi wa ta ma de to allah ma dum jemma be na ge hewi amali to de dindi ma fu tala allah ma ta to wule fere on bo to kayre man tan yotta boɗɗo kala bolle wolota ɗi tati fo anana laakiri to laakiri man kayre on heewi ha terde mako ka goho ɗiɗi tati ni ɓe a hokkani goɗɗo to nonnoon to wari maayugo bo to hakkile be laakiri man o maydata ngam kala ko goɗɗo waɗi ɗuɗɗini pat ha warti ƴiyam mako fu to wari maayugo kanjo wartata lawre jotta to wadi wadan goddo tiyata ha sibiti dina atawa goddo ine de bonta do rana na haw do do fu madam am dini hajja bini madam kado wati ya mako to to e wuri mo e do he hakkilo mako do kanyo da yo ta goddo wadan na do sejina boy no sejin go ba goddo bo zikru man do dubbini ino wala na to be wuri mo do Allah man tan to mai ma be Allah man to dini di seeda waccani wona ɓawo mawka andi kambo kam ha yana yo woni ma ɗo anda ko wattana ma alhaali nde nde ko o innano allah ma inde allah mboɗɗuru ba mako ɗo seeda waɗi ka wurtugo ta o watta e ɗuɗɗina zikru man en waɗa jemma e waɗa nange waɗa ɓe cembe waɗa nde dimɓe waɗa feere men ɗo ngam goɗɗo heɓa mayda ɓe kalimon ma goɗɗo filo o nde wawi maayugo na o dimi tappugo lisafi ona lisafi ceedon tan o dingi fiigo sappo mbiyate alfi dirhamin wa kamsu wa kamsuna dirhaman wa adaytu rajulan akhara sittata wa sittuna dirhaman baniyaw maayo goɗɗo bo luuɓe gawye ɗo ayi goɗɗo kala nde weeti fo dillan gawye oɗo haɓɓi sawdu ma ko ni o wakka balɗo sakkene nder motaji wala kuraka ɗo titiji ɗo ko to zamanuji ɓoyma ɗo bo bamɗe on huwannoo to weeti goɗɗo haɓɓa
dongel mo wala rinda do wambe mo wa illa dumo kanko bolle kanjo mo do damay den julde do damay be ino galla kanjo on tan jari ha mako do wali mal do man do da zikr ko mi mako he ba o ja o wada la ilaha illallah la ilaha illallah do wada kanko bo do be on siyan yang wambe amna midilla dumo gawe on siyan yang wambe amna midilla dumo gawe ha o mai mo Kunga man kala ko wiyete molti de men wiyete hala innu Allah do pa to awari dum ko yehi ko wati yamani ko jota ka sike nana hisi kala ko hen mafka dum mata a yebi a wi a wi a worai ko bismillah di ko jodo to alimta ine de ke bol si joge do be su o soda ma bece de de be sodi a ma fuke andi fa kan tan sublimo tawari ma do ka kila ine ma ka do na kan tan sublimo tawari ma do ka kila ine ma ka do na Allahumma Bukhari hadatsana Muhammadun Muhammad moy Muhammad ma hetata sharo e mako pa be wi be tay Muhammad do Muhammad moy Bukhari wande aina ne makko amirul mu'minin fi hadis den koden bo hadwel den laru wa tarikul kubra kala inne modi bo hadis ande dunya rufu hado wa wadi inne ono man hala de fema amma muhammad do kam muhammad ibn moy e fema se de abidi be tawi asen al bukhari go do bukharatan se be hadathana muhammadun al bukhari Rawah Bukhari, Yun Al Bukhari. Tan, kami tidak boleh berdoa mama. Dalam Muhammadun, di hadasana Umar bin Hafsin, Umar bin Hafsin Al Kufi, Yatiamin. Dalam Umar bin hadasana Abi Baba'am, Wadu Hafs bin Yatiamin. Ujami An Asimin, Asimin di Sulaiman. Asim Ujami. Hadis yang mana hafsata waktu binti siri na hafsatu kaya to umul mu'minin na tampo kita hadis yang dimana hulta cie mokhe ujaki hadis yang mana hafsata hafsatu jaki hadis yang to at umi adiyya umu adiyya yang mante na yuk kape sahabu waktu umu adiyya tuk mako kun ya kukam Tunggu tan. Umu Adi yang mengin demako Nusayba Betul Haris. To komino wingo sahabo en Nusayba Nusayba en mako enayo. Befubo en sahabo en. Nusayba dido kam afatan nunuma. Dido go aturan nunu. Bedo nasiba tu. Bintu Simaki Osahabu Odobo Nasibatu Bintu Kabi Osahabu Kako kata Umu Umara Umu Umara Manu Nasibatu Bintu Kabi Nide Mako Kako be Umu Sulaimin Kabayan Kono Nasiba Bintu Kabi To Kako Njangilo Tarika Mako Yeti Udu Hawa Yeti Boka Nena Bilo de ko waman jidi ngalare diga dibbi dibbi ni e bari sahabo en e nauni wo be fere ko wa jidi e doggi ummu mara yotti be ka fe mo hawaro dari ko annabi do atani o la ta ke o honan di wato musaila ma nangi di ko o wi abdullah ma ko man ko se wiya Musaila man o nula ado de do yofta de bari de yeti Musaila man na gibi ko o yo andi di ko e to ta ta ko ta ta ko islam mahma yakun na andi kan ko dani di gelma ha o islam mahma yakun na andi kan ko dani di gelma keni de bari ne amma o makko to ndu ko ma o biya Musaila man nula al abadan o di ko ya tan Musaila ma ha di mo wala ko ga dai mo
wala ko musayla ma walay o say dina man ko hasan ti yofi mo sayna wakar turi ummu umara man der kolu kolu e hando be habda be musayla ma mato ummu umara doto ngam e sokti e libe badar be ohudu tanko sayna wakar sokti dilla ko ma ummu umara man taski be ikrima en to der kolu man tabe abi kolu man ye de ko forti be musailama ay musailama man kanko andi hala na hisa masid amna bi wali sikian korban o wi awale do fil maymana wale fil maysara wale do ardi wale do sakiti wale bu duru jeshi be do bosha aku sobo be korban to musailama to ay kanko nan o fukirta amna bi do fukira nyaamu kanko fukira nan to de e ke forti be musailama sakiti koruji jilbe sahabo ma e doggi ummu umara man doggay o wi na ba ni me hondira na zaman man nabi Allah ko lurti e hondira no ter nabi do kan di wadi ko nyaami en ndi o hokki de sawara be taski be lori bo be hebi na sara ko man to nasiba en man do e nayo be fak be sahabo en robe ko tato ale nasiba to bintu kaabi tan ko ummu umara nasiba to bintu simaki den nusaiba bintu niyari den nusaiba bintu haris odona o andi hala yiwo ko may fa bana mako ummu adiya talat ummu adiya wi kunna milata ke nomaru mato an nakhruja min umri min wurtina yomali yalomare idi wato mido umre min wurtina roe min wurta min wurtina roe nyande idi hatta nukurita mido umre anna kuruja no min wurta taun yomali idi yalomare idi hatta nukurita min wurta ni ha min wurtina al bikra mido de po pamaro min kedri ha ido ego e wirdan lo ma no ma ta tan tu kedra kedra mo nay da ti fa dala la kan way la fi da ki muti min do min wurta ni ha min wurta al bikra min kedri ha ido e wirdan lo ma hatta ha nukri da min wurtina al huyaba anda bi umri ko wurta da ha ido e wurta ni e wurtina ibbe roobe buduwa en ha be wurtina roɓe hay roɓe fa manan ɓe wurtina roɓe seniɓe ha ɓe wurtina roɓe marɓe al adaji fu paɓe dilla hiidi ma wato to nini ɓe juɓɓe kam ko ɓe juulan ko ɓe gam ɓikkon ay julde man ndi walando maɓɓe ko ɓikkon man ɗo ɓe yahan ɓe juulata ni ɓe yaha hiidi ma roɓe man bo ko ɓe yahan ɓe wala juula ni ɓe yaha hiidi ma ko ɓe al adaji ma ya na o bi min wurtina hayrode amma fa yakunna khalfan nasi roɓe marɓe al ada kam kamɓe kasede wona ha ɓawa to toon ɓe juulata ada tako hani ɓe juulata fa yukabbirna kamɓe ma to ɓe yehi ɗo juuloɓe ɓe juulata pat habbira bi takbirihim ɓe kabbirode ma sahabo ko habbiri roɓe ko kam moɓe jaɓɓe habbira wa yaduna bi du'aihim ɓe do'a bo kamɓe maɓɓe do'ati ɓe atoman yarjuna ɓe tamma barkata barka dalika lyomi ga barkaji ɗe hinreji pat ñande hiɗi man ɗo wonan ha yasiwro kanjo yalla bijo wi ɓeɓe ɓofta roɓe ɓe ɗikkon juuloɓe ɓe ɓe juulata pat kan maɓɓe ya ɓe heɓa barka ñalomare ma wa duratahu e senuki maare nde senan ñalomare iidi man ɗo iidi wato sumayi ko illay haaji man ɗo to kala iidi sumayi ko illay haaji pat senan koɗo daga ɗo zunubaji ñande man ɗo kam allah yaafa zunubaji pa hanwa ɓiɓɓe saare juuloɓe ɓe juulata pat yaha nden kam en yadata ko ɓe maɓɓe man e mokataɓe sadaka bo ɓe yahan ɗo tokkiral gol ɗo hokka sadaka ni annabijo man waɗi
Kewartan berdokir atau hoka sadaka. Enak gue berdokir dari lombu di dalam fizik lagi. Walau gue hoka tak. Sunnah maku halau kugong aku. Saja terlaki lo. Apa yang gue nasi lukur uur kerji bagai hafi. Wala anda yudhuinu na nasmau. Wala coki. Fayuki Allahu alaiki. Ta haku borong ala yue malaiket ko. Hakte borong aku tanpa ko. Ahak biji bama tu mana ahok kata? Tobor risku malu. Siapa dia malaikat apa tu? Waktu mana aku harta sam? Tahir di dubu sapu lo. Gua nempel harta saya tu dekipi. Asal dah malu di dubu sapu ngajam dan dipat. Dia gua nempel harta saya ada hak yang ahok kata. Ada jodoh kalau lo tahir di dubu sapu kali tu dubu rela ahok kata. Ayah dia lo mak eh ide dekipi gua nempel harta. Wala tuusi fa yuusi Allahu alayki fa intahidu Allahu ayyata nama Tobe tamma baraka jalomare mando be senu ki jalomare mande senan hibe kwe zunubati Kani yara tome tomma Ya hama Bebi kwa mtifu Katomari kwa ayawa tome tapofu kwe pa Wala bo ahabda almano na Bukhari li babu salati ila harbati babu lorizan gila en juru kifago ila boko bada labbo o isamu wanta sitaratu wa yeso kani wata le joga labbo mame hada salike delo nga sitaratu ene bomo ayifu waki labbo mame kafai adamu wata bema tumeroki labbo go imam ni hei Kalau isi mungguan isi ratu ni ala ciminase kau mau jogi, labu mangkona ni mana joga kamu, dan juga kau joga kamu goyar, kau ladang kau lagi di joga kamu. Nada ini lima joga, kita kah awe di kau, mau ayifu bela puna, ametai kau mau isi mauli. Bukhari ni ada sana Muhammad bin Bashar, bunda rul hadis ye ciali. حدثنا عبد الوهاب الثقفي ويتشامي حدثنا عبيد الله الأمري ويتشامي وجاني حديث عن نافي نافي وجاني قول عن عمر عن ابن عمر عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ولاتك على حربة لبو ذكرت له لسانه قدامه ويسماك يوم الفطر ونعرف يا لسانه ويسماك ثم يصلي Kau ujula, orang yang bersitratu ujula. Bukhari babu hamil anazati, efukilah bunga, awil herbati. Waktu anazalo, ulah bohon goyotai, waktu rumbu jutu. Orang mungu dia anaza, tujuh ribu dia rumbu. Bayna yadai imam yang alidi, jadi lo babu hamil. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah silahi yaum Eid. Jadi mako sali ada di hadi, roha bani bayada Eid. Asito ka tutora ka be hadi. Tutora ka ho wala pomoni na bisa wala sirata. O bi hadathana Ibrahim ibn al-Munzir ar-Razi wa al-Hizami. Hadathana Walid ibn Muslim. Hadi mashki wa tiami. Hadathana Abu Amr al-Awza'i. Abdurrahman ibn Amr. قال ابو عمرو بن اخبرني نافع نافع يتشامي وجاءت حديث عن ابن عمر كان قال عبد الله بن عمر كان النبي صلى الله عليه وسلم ان بيولاتك يمضي ردوا الى المصلى فيصلي كره وانا ذات بين يديه تومان غور افت وقتو صبو غور ديسه بالمسلم بين يديه فيصلي بين اليها فاق الماء سترتو نعم وانا نعم على سترت ما كان ديسو غور ستره وان كان واجبنا قوم كي دارو نعم على ديسو فلو اعتيرو انا وانا داينا ما غور فيك داما ولا كيتان او ما غور داما دي يو لا بيتا داما Atawa wali kabu wali dhulule manito afani unukye Kuto dina mahuni Doka wangi nuko unafira Ama hoku sadaka koba nubanu kite Uwalu kalimati beti kawala sinu kubahine Hane dhulule Kanyuka wali
na o heɓi kadi ko o mari haaje. Woɓɓe feere wi ɗisugo seratu man ɗum giɗa ɗum, woɓɓe feere wi waajibi. En janngino haala wawu sidrati man haa ko saali, en ɗo numtina ɓe yejiti on. En janngino Ibnu Battali o wi kanko fuu o sahi Bukhari man, woni sahi Ibnu Battali on, o wi wattafa'u moji ɓe hadis o ɓe pa ɓe fotti dow anna daf almari fi salati kam ida salla ila sidrati. En janngino ɗo man bo o wi moodi ɓe hadis pat ɓe fottini to ni aɗisi sidratu, aɗisi leggel ha yeeso ma, aɗo juula goɗɗo to wari saala e hakkunde ma ɓe sidrat nde leggel ma ɗo, na to o saali hakkunde ma ɓe leggel ka o zumbi. To moodi ɓe pat fottini no watta goɗɗo saala hakkunde ma ɓe sidrat o zumba ɗo, sey to aɗisi sidratu man ka heɓi leggal aɗisi. Ko a heɓi jamdi feere aɗisi ha yeeso ma, in jamdi man ɗo juuta seɗɗa ko wara de de bana zira o fiyande ni, a ɗisi ha yeeso ma ɗo on to goɗɗo wari saali hakkunde ma ɓe sidratu man o zumbi. Amma noy to wata ko a waɗi ha yeeso ma man, goɗɗo wari saalan a duñan mona. Ibnu Battali ɗi moodi ɓe yerda a yerma o wattafa'u ala anna daf almari fi salati ida salla ila sidrati wa amma ida salla ila ghairi sidratin fa laysa lahu. To nini o ɗisai sidratu man wala boore yerɓugo oɗo man, ngam haw dari o juulata ɗo mo wari saalan man ma ɗo mari boore man goto saruu be haw dari man, on pat on fota e hatol man ɗo. Ngam man to a ɗisi sidratu yota kam a waɗi ko awol, o fotai o saala hakkunde ma ɓe sidrate man. So a ɗisayi ɗo waati mo saala ma, ngam awala boore wakkati man yerɓugo, wala alama ko hollata jottata an tanmali gurnuye ɗo man sey to a waɗi sidratu ma. To a waɗi golli ɗo ka jottata an mali fotai o saala, o fotai waɗata saruu ɓe ha woni saalugo dole a yerɓa. Amma to o waɗayi sidratu ɗo o wala boore haɗugo ma hawdari ɗum, ngam wala alama ko hollata kanko mali nokkure ma. Ɗonon man dirka yimɓe faama ɗum masin, yotta nden mbilurde ɗe a taw o yerɓe nde sidrewal ngal imam waɗi kam sikenan heani yimɓe fuu a wara sala hakkunde safuuji goɗɗo ɗo yerɓa ma nda sidratu ɗi man goɗo haato nane ma kañu o yino lukugo hin o heɓi o lukira ma bo. Bukhari bi babu khuruji nisa'i wal hulyabi ila al musalla, ayi walina ɗum babul fahim. Wato umu aɗiya mo en janngi haala mum ɗo, na o wi oɗo nder ɓe annabijo umri wurta wurtina roɓe mawɓe ɓe famaɓe fuu yaha salligere ba, o seedayi oɗo fitira ɗo man ɓawa kitabu annabijo, wala sahaba ɓe yankimo. No wala hadiso rusigol ɗo man. O wi haddasana Abdullah ibnu Abdulwahabi alfaqafi yetti amin, haddasana Hamadu ibnu Zaidin albasri yetti amin, jaɓi hadisol an ayyuba, ayyuba jaɓi hadisol an Muhammadin. To Bukhari wi Muhammadin ni Muhammad ibnu sirin amoɗoa an ummi adiya ko jaɓi hadisol ma ha Nusayba bintul haris. Ummu adiya kala wi umirna min umrama an nukhrija no min wurtina al awatiɗa geeri e ko awatiɗa rimɓe ɓe rimɗi daga to ɗume ɓe rimɗi daga to jaggu ko ɓe rimɗinama daga to jaaluki saarol maɓɓe dow maɓɓe. Mo ɗe hadis mai luuri ɗume ɓeti a waati ɗu ɗo rimɗinaɓe daga to jaggu kamɓe ka ɓe jaggata na, ko ɓe rimɗi daga to jaalugal saarol maɓɓe dow maɓɓe, ngam woodi haɓɓo debbo hewtata baaba fotai golɗamo, to ɓenta ɓe rimɗi daga to
don de tima do en hebrata ko hadisul man sosai sete no hoti ha ha muslim go muslim man do o filli hadisul usman ibn abi shayba o ni hadathana usman ibn abi shayba hadathana husayn ibn muhammadin an jarir ibn hazim an ayyub an ikrima an ibn abbas Abdullah Abbas bi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ngam habal fere o gamti go do hay hoyna nabiy fere go o wi anni Abbas anna jariyatan bikran atati nabiy sallallahu alaihi wasallam fa dhakar an abaha jawazaha wa hiya tariyatun fa qayyala nabiy sallallahu alaihi wasallam ala dolu go ikkol roobe ipingel budurwayel yel meday ce ego baba dolan genna ko donata ko genna kalu abdullah ibn abbas fi hadith do o wi anna jariya tabido debbo bikran bikrito o zimtaka pamaro o yeha annabi do o wulli baba ma pa annabi fa dhakarat loyha baba go se o wi anna abaha jawazaha oy baba ma ko temi mo amma wahya tariha o ila gorko ma fa khayyaraha annabi yo se sunni mo dume ayidi o do yi de sangira te gal na yo sangiti ga hari waya tere yo yeni annabi yo man tawai annabi yo se o tawi na Aisha o yeti Aisha baba ma ko temi mo go do mo yida Aisha yibo idilisi jodo haro ha nabi yo wala dona kita o jodi an nabi yo wali na Aisha lorna ni an nabi yo dako ito debo lo mifa an nabi yo ite jona na mo baba de piti ngelma e jodi baba man wali baba de wali ingel lorni hala baba wi non non an nabi yo wali chena wali ko bebeta kafa'a mana ilmi wa sahibul hadisi biktisari anfadihi ka masalil himal wato hadisi ka kala bi adani hadisi ku dole se afama gol afama kep ko magol afama istinbadu modi e hama gol afama ko gol famtini ama gol na ajanga ta imam suyuti to nini ko do janga hadisi o damai de to go fama dunia hadisi mai mu fara kama salil himal wala se di mo be wamne yeta ko do na hadisi do biya baba do na ta tingel mum ay da hadisi an nabi do wi non non bukhari fil libal muslim fil libal tirmizi al kulli hadisi ma Allah wala ko beta kafa baba do na ta tingel ha te gal do na wa to tingel man ko yidi gor ko man haa to do do wayi to do yida do ka be rata ma wala wayi ta bol wi yidi de ko do yo yida sede de hokki tirimo goddo ma joro ro wi o yi na fay ko wadi o ni jo mo sede fere wali fufi ma o ro ni mo waya ito jubu la yo ke mo jubu fay da yo ke mo yaro na dara ma ko baba ka yo ke mo do gara na wo ko baba ka yi ara na ha na ni chede wai goddo da bi te yo mo chede pa da ro de dingel nyama na chede baba kasari iso na mo ifne na o yam yetti kada na mo joba je ni se dude wanda o yam ta mo wala mo isalu ana na baba yam ni bala ko yam na ifne re do be jo ko besala e ba yam na mi yo wi hadith ol fere futel ni zima tilli abdullah mo wa fili hadith ol man o wi ana mi yo wi amirun nisa fi banatina to on tina bi ko no o sal wo tira be da tira ni ma ko ngam da do ko di balu tir go be dingel bana mi do debbo tinggal bo dhane le kuri nanan bo baba ka abda be shubul lazim fu anda ta kuje jiro to ka fa do baba man lara ni tinggal man yeru ma ko den tinggal wa ni sa tinya che ka do ka a e jaman tam yeru do tinggal man yel direl baba bo he bani mo timo ko tinggal man ngel jurgel gorko magel man na jurdo
ko ɓingel man ngel margel ngel jeritingel gorko bo jeritiɗo ngam woni ɗo waggi ala jerita yakka fa ɗo kana o heɓani mo yerdu mako na ɗo kam ɓe fotai sakkudigo tegal ma ɗo na en ɗo wiya dow fikku ko moni ɓe witannoen kammi jango adisol feere ha nabijo wi baba donan ɓingel wato yeru man ɗo no watta ɓe sankitagal bo ɓingel man ndegel yehgel wulli baba magel ha nabijo ɗo se ɓe tawi ɓingel man ɗo nangel yeru gorko man ɗo nangel yeru gorko man ɓingel ma ɗo ngel dinel nden aya laari maccuɗo aditi a ɓingel ma waɗanna ɓingel ɗo ngel julgel aya laari kedoro awiti a ɓingel ma ma waɗanna ɗo tegal ma ngel bonmigal tan ɓingel ma ɗo mbalgel hunde masin aya witalakado bul ko zane wala warate angel yahanna ha waɗiɓe haala risku ceede ɗo nden ko ɗo naka fa'a mako ɗo kawal hano ɗum yehgel ɗum yadata kanjum waɗi annabijo nde ɓingel man ngel wi baba magel teeniguel tegal dole annabijo wi ɓe sankila tegal kafa a wala nde o yehi o yetti aicha on aicha wireru seko annabijo wari bo nde annabijo wari aicha yetti annabijo annabijo se woni baba bo tawi kafa a go wala annabijo wi tegal man ngal bonnigal nde a dooli ɓingel ma ha tegal ɓingel ko a suɓi faka yera annabiu annabio sumnigal ɗume a suɓi jotta ko a suɓi fo kañum mi watta to a bi ay ɗagol koɗo mi tangini tegal ma to a bi a yiɗi mo bo bisimilla se ɓingel man ngel wi ha riwaya feere annabiu am mi tabitini ko baba am waɗi mi yerdi oɗo man ko waɗi mi wari mi wullimo ɗo mi yiɗi mi andina rooɓe duniyar ɗo fof na bana no worɓe fodata ɓe yiya ɓingel ka wala boɗe koɓɓeɓe ɗo o wigel wigel yiɗi rooɓe duniyar fo anda rooɓe ɗo mari ɓingel ɗo mari enti maje kan woni gel waɗi amma mi tabitini ko waɗi mi tawa sewta ɗo tani baba o yiɗi rooɓe pat anda ɓingel to gel merete woga gel ɗo mari bi seko ɓe dumtinigal lendel ceene amma a yikkafa a wawi ɓingel petel ɗo woni dottijo ɓe hokkimo ko ka wala ko tasita dottien woɓe feere ɓuraider gen mana ɓuri ay ko gam ɗo ɗum gimi dahedio yorinna wa sharru shababi inda hunna ajibu fa in tasaluni an nisai fa innani alimun bi anwai nisai labibu arahunna la yudunna man alla maruhu wala man ra'ayna sheba fihi wa qawasa irum maji allama ɓe gel ha towi wa sharru shababi inda hunna ajibu to ɗo o waɗi na sababuji ko waɗi jotta tirgisi man ɓe hoore mako ɓe waddi hadisol man wattego lay so o wi wa kalafa ulama utaw o wi woodiɓɓe luuri haala teenugo ɓingel dooruko ɓiɗo debbo ɓingel ngel me ete e wa doolake ɗo tirgisi man wi woodiɓɓe luuri ɗo tegal ma o wi wa aktaru ahli ilmi ɓurna himɓe andal min haalil kuufati ɓurna moliɓɓe kuufaka pat ɗo gasni baba dolata ɓinɓe abou hanifa ɗo nder maɓɓe abou layla ɗo nder maɓɓe nden fawriyu ɗo nder maɓɓe awzaiyu ɗo nder maɓɓe awzaiyu wi baba dolata ɓinguel abou hanifa wi baba dolata ɓinguel abou layla wi baba dolata ɓinguel abou fawri wi baba dolata ɓinguel eɓe patɓe yiɗo zahi hadisema tirmisi man nde yehi yeeso se filli hadisewol gongol hadisewol o filli ɗo ahmadunno hambal ɗum fillingol tirmisi man jangigol ha ahmadunno hambal ahmadunno hambalin kanko bo o jangi hadisol man ɗo ha sufyanu sufyanu no o yayna jeggol ha ziyadunno sadin ziyadunno sadin
jangi hadisul man ha Abdullah bin Fadli Abdullah bin Fadli jangi lana Jubairin Nabi bin Jubairin jangi ha Abdullah bin Abbas Abdullah bin Abbas bi annabi jubi al sayyibu ahakku binafsiha min waliha wal bikru yastabiruha abuha rohul jangisi hadis waktu kanggul pun ngolwi asayyibu sayyibadyo debbo on o meɗi ce'ego kanko o serama ayi o fotataɓe mo meɗe ce'ego go kanko ka o gamsade o meɗi ce'ego o serama to annabijo wi a haqqu kanko ɓuri handugo ɓe nafsi ha nde hoore mako min waliyi haddi waɗo ma debbo to ni o lattake o jawarjo to annabijo wi kankon hani suɓana gorko mako o suɓa gorko be hoore mako baba mako dolatamo ngam kanko o teri be o meɗi ce'ego to dammuɗo o meɗi ce'ego ma yoto yiɗata dammuɗo ma o yi ella dammuɗo o wiyla juɗɗo to gorko mo o tegɗo dane rammude o jotta o yiɗa gorko ramma danejo gorko juta danejo yiɗata kadi waɗi sari accimo kanko o subta gorko be hoore mako annabijo wi wato jawarjo kanko ɓuri handugo be hoore mako di walo mako witta ko afani hadise ɗo tunde ɓe wi jawarjo kam kanko suɓata gorko be hoore mako ɓe suɓantamo to pamaro bo jawarjo ka kanko suɓata pamaro bo dowa pamaro bo o suɓana wato baba mako suɓanamo bo kanko ɓe accatamo o suɓana hoore mako ɓe dolan mon baba mako o suɓanta idi annabijo fa mo meɗi ceego ka ɓe accamo suɓana hoore mako mo meɗe ko baba mako suɓana moye wi mo hekkan hen mafumuɗo man ha hadise ɗo malik amma malik gasdi baba dolan ɗingel shafi tokki mo wi baba dolan ɗingel amadou no hambal mo fili hadisol ma baba dolan ɗingel nden wato abou tawri kanko o wi baba dolan ɗingel kanko ma ishaqu o wi baba dolan ɗingel kasim o wi baba dolan ɗingel salim baba dolan ɗingel wa kana abdoullahi bin omar abdoullahi bin wallahi kanko ma oɗo tena ɓiɓɓe mako o samitatako ɓe ɗo dolla laaru ha hadise ɗo malik shafii hamadou no hambal ishaqu kasim salim abdoullahi bin omar kaɓon wi kamɓe wujja maɓɓe baba dolan ɗingel kam hadise oɗo a sayyibo a haqqu bi nafsiha min waliyiha ngam man hadise ji man en wi ɗo modi ɓe kuufa pat ɓurna maɓɓe fo kamɓe baba dolata ɗingel modi ɓe madina hatta abdoullahi bin omar kanko bo waddi hadise oɗo baba dolan ɗingel to kañum o wimi ɗo wurtina awa cibu wato rimɗinaɓe joge to golɗe kimanɗo kamɓe maɓe yaha iidi zawaji guduri jam en dar bukkaji wa an ayyuba an hafsata binawi